jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hannde ko ñalawma talata wawde ko sappo e nayyi lewru mai hitande ujunnaji e nogas nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar guiɗirɗen ko toon to États-Unis ma en jaa toon to New York a ƴeewen ko ñalli toon e ñawore kanko Donald Trump ɗum noon seede gonnoɗo toon guila hanki hono makko ko hen ko kanko kadi arti hannde ɗum noon no fottude e avocat ji Donald Trump mo ƴeewa holko woni résumé ko ñalli toon habruji men international ma naw en toon to Palestine ƴeewen o timnade kadi Nations Unies ko haali oɗo saha joni no foti yimɓe porsa e ngummon toon to nokkuji gonɗi toon to Gaza surtout banggue rew faade nokkuji goɗɗi ma en jaa toon kadi to Gabon hono kanko ancien président e mum wullito oɗo saha joni wi wonde koɓe haɗaɓe haqqeji mabɓe ɗum noon ɓe goni koye koɓe mbiyata ɓe calima ñamde toon to Mauritanie candidat ji 5 mbawi kam dépose dossier ji mum pour ƴewde ardade e leydi Mauritanie ma ƴeew kadi heɗade hono kanko biyeteɗo docteur Hamidine Kane e kadi ko wulliti ko fate oɗo saha joni peeje ɗe laamu jogui pour hadde candidature makko ɗum noon ko toon to Mauritanie ɗum caggal muɗum ma en jaa toon to Burkina Faso on film uji jaltuɗi taw ko soldateɓe Burkina Faso naɓe film ɗumen ɗe ganduɗa ɓe takano toon to guure gonɗe banggue rewo leydi ndi wonde ɓe toon civil en ɗum noon kadi ma en ƴeew ruttade yañade e oɗon dossier ko ɗum woni titre uji on ɓurɗo mawnude oɗo journal mangare detuji muɗum joni siftinde tan hannde ko talata hawri ko sappo e nayyi lewru mai hitande ujunnaji e nogas nayyi ɗum en gartu joni so Allah jeewi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗen ni toon to New York guidarɗen wayno ko kanko Donald Trump ñawore makko kadi ne continue oɗo ñalawma hannde ɗum noon ko kanko biyeteɗo Michael Cohen kanko arti hannde ɗum noon arti ko mbiyata cross examination ɗum noon ko hakkude makko e avocat ji ɗi Donald Trump ene wayno ko ɓuuri teskirede tan ko avocat goto biyeteɗo Blanche avocat biyeteɗo Todd Blanche on kañum ene wayno kañum hoore mum fuɗɗiri d' abord ko yeddodirde makko walla wultindemo wi wonde ko ƴettima ɗum e nder haaluji ɗi o haali toon to wiyete en TikTok ene wayno on wimo wonde ko est ce que ko an haali ɗiɗo haaluji mbiɗa wonde komi goyowo komi ɓi ƴettore ɗum noon ko haade juste ñawore nde fuɗɗade no wayno Michael Cohen wi ɗum ne nande haaluji am wawi wonde fof ene wayno ko faama tan hono kamɓe avocat ji Donald Trump ɓe ƴewanno ko ƴeewde bonnude inde makko hannde kanko Michael Cohen surtout kadi hulɓindemo beela mo ha wasa haalde won haalluji won ko wawi wonde fof e tugnade kadi haraleɓe ko fati justice guila e hanki namde ɗe o namdete noon taw namdoto noon procureur uji ha hannde namde ɗe o namdaɗe kanko taw Michael Cohen taw namdoto ɗum ko avocat ji Donald Trump e mbi wonde ko wawi hollude wonde ko kala ko wiya Donald Trump ka waɗi ko kanko Donald Trump ko kanko yamiri e hunoko makko e ko faade kanko yamiri Michael Cohen yo ɗum noon ko ɗum woni ko procureur jinno teskirata kadi e ñalawma hen woni ko kanko Donald Trump supporteruji makko kewɗi gari toon to tribunal to woni hen ko ɓuuri hen hewde maɓe mbaɗi ko comtino ɓornoto ni kanko Donald Trump ɗum noon ko gonne mabɓe kadi caggal muɗum kaali konnguɗi toon to caggal tribunal to ene jeeya e ɓeɗon haalɓe toon to caggal tribunal to représentant ji ɗiɗi jeeya toon Florida biyeteɗo hen goto biyete ko Byron Donalds ko ɓalejo goɗɗo wiyete ko Corey Mills kañum horum tubak kam fof Florida yo gon candidat ji ene jeeya kadi arɓe haali toon to caggal tribunal to gono biyeteɗo JD Vance on ko jeeyaɗo Ohio kañum horum ko sénateur kañum horum ne woni liste pour wonde vice président makko kanko Donald Trump so tawi kadi candidature makko ko continue donc ene jeeya hen kadi yiyaɓe toon hande toon to tribunal to hono mennoɗo wonde candidat no biyeteɗo Vivek Ramaswamy on hono gouverneur mo Dakota Nord biyeteɗo Doug Burgum kañum o horum ari toon e kañum horum nefti konngol toon to yeeso tribunal to ɓeɗo foof ko gueɗe tan ɗeɓe kamɓe républicain ji ɓe mbaɗata oɗo dumano foof par ce que guila yeeso semaine ene waɗi procureur uji won état ji won ko wayno Texas walla procureur jaaɗo toon to Alabama
procureur jiyaɗo toon to aywa ɓeɗo fof ko yimɓe arnoɓe tan yantorɓende ɗum fof ko hollude support wonande wonde Donald Trump ko teskira hen tan kadi won gueɗe ɗe ganduɗa ɓe kaali caggal tribunal to tugnade kadi haraleɓe ko fati justice so tawi tan wonde ko ɗum ɗo wawi hollede wonde ko Donald Trump yamiriɓe yoɓe kalno ɗiɗon haalluji ene wayno ɗum ɗo kadi addanta ko Donald Trump caɗele saabu yamirore nde jogui ala fof ko foti haalde ko fate tribunal o ko fate kadi toñji yimɓe toñji surtout avocat surtout hande ɓe toñi kanko juge ɓe toñi ɓiyi ko debbo mbi keɓowo kalisaji hay kadi liggonto ko démocrate en hay kadi ɓe toñi kanko hono Michael Cohen ɗum fof kadi ko hunde haɗande yamirore ummade kanko to juge ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi haalluji gummiɗi toon tribunal hono kamɓe procureur uji New York ɓe mbi wonde ko Michael Cohen kañum woni seede mabɓe cakkittu ko fati nde ɗo ñawore andaka taw noon holno kamɓe procureur uji kamɓe avocat ji Donald Trump hol kamɓe ne hollita seedeji ɓe gaddata andaka so tawi Donald Trump kañum hoore mum ene continue yidde ha hande haalde par ce que o wino ko kanko hoore makko mo won seede ɗum noon ko hunde avocat ji makko e yimɓe kadi haraleɓe ko fati justice foof koko mbimo to waɗa ɗum ɗon moƴƴani makko hande ko fati kanko ñawre makko kanko Donald Trump hono kanko Stormy Daniel ɗum noon ko debbo mo ganduɗa biyaɗo ɗo e saha joni ko yoɓama 130,000 oɗon debbo kadi yenomo ɗeɗo balɗe ɗiɗi fof ko kañum woni seede e nder konngol gorko makko ƴefti wi wonde so tawi ñawore nde en yarani no foti yarude hono Donald Trump tawama wonde ko wona kañum ene wayno wona coupable alay sago kamɓe ɓe jalta leydi États-Unis par ce que jogor wontandeɓe ko caɗele surtout so Donald Trump kañum kadi heeɓi laamu pour wonde lamɗo États-Unis ɗum ɗon ko alay sago ɓe jalta leydi États-Unis ɗum ɗo fof noon ko kulol wonandeɓe kamɓe surtout yen yimɓe wiyeteɓe wonde ko contrôle Donald Trump so tawi Donald Trump heeɓi laamu hol peeje ɓe jogui ko fate en est ce que ɓe jogori hisde ɗo e États-Unis e tugnede habaruji gomiri to radio France international hono bandiji jannino e oto goto fourgon ɗum noon oto won prisonnier gonɗo ɗo tan prisonnier o ɓe gonno koye nawde ɗum hakkude Rouen ɗum noon en wayno ko ɗiɗo bandiji ɓe janni koye oto koye péage ɗum noon koye highway gonɗo highway mo mbiyata Ercanville ɗum noon koye subaka hande subaka oɗo ñalawma hande talata 14 lewru mai tugnade ɓe kaaliri ni ene wayno ɓe mbari hen yimɓe ɗiɗo ko yimɓe gardanoɓe ko yimɓe gardanoɓe prisonnier ɓe mbari ɗumen hen ɓe gañi yimɓe tato caggal mum ɓe jaltini prisonnier mo ɓe jinno dandiro ɓe guitti ɗum e oto ɓe badɗi ɗum e otoji goɗɗi caggal muɗum ene wayno ko oɗo saha joni ɓe continue renede ƴeewede holto ɓe gondi kono noon oto mo ɓe gonno adano hen oto ɓe tawama wonde ɓe duppi ɗum ɓe ƴefti otoji goɗɗi donc ene wayno ko jiilaw mongo woni oɗo saha joni toon to France ko wawi wonde fof ene wayno koye waraɓe ɗiɗo ɓe hen goto ne oppi sukaɓe ne oppi joom suudu muɗum ɗiɗaɓo gara baraɗo kañum ne oppi joom suudu muɗum taw ko reedu ne yaara e lebbi 5 habaruji men international toon to Palestine e tugnade kadi ko Nations Unies haali mbi wonde ko oɗo saha joni kene hiise 150 ujunere neɗɗo wano forçama ittama toon to banggue Gaza surtout do banggue no mbiyata wuuro Rafa ɗo nawama nokkuji goɗɗi ɗum ɗon noon ko Israël ene wayno nane continue ne werlo bombuji muɗum kadi ne continue ne werlo kadi kayitaji wiide wonde ko kala wonɓe ɗiɗo nokkuji yo jaltu par ce que koɓe yanoɓe toon e kadi koɓe ala sago ɓe naata toon ɓe mbawa habde Hamas ko wawi wonde fof e tugnade kadi e ko haalluji gummiɗi toon hono kamɓe organisation Nations Unies toppitiɗo ko fati réfugié mbi wonde ko ene wayno ko oɗo sahaji hande kadi ɓe ñalawma kamɓe Israël ɓe bombardi kadi ɗum nokku réfugié donc kene wonno temedere neɗɗo toon wonno ɓe mbari yimɓe hewɓe kene wonno nogas jeetato neɗɗo maayi toon ɗum kadi ko kan réfugié ko jiiɗa ɗum Gaza kadi ene wayno ko donc tugnade haalluji gummiɗi ɗi toon to Jérusalem hono kamɓe juif en surtout ganduɗa ko taw ko yimɓe diniyankoɓe mabɓe no fewi mbi ɓe mbaɗi kamɓe koye mabɓe hande seppo ngo kadi ne wayno ko lundade seppoji baɗanoɗi hanki toon to Jérusalem pour ko fate ñalawma manditare Israël kamɓe ne wayno ko e ñalawma maɓɓe no petirni ɓe mbi wonde ko laamu Israël ngu ɓe gondade ɗum e kadi gueɗe baɗiseɗe ɗe fof ko gueɗe lundiɗe diine mabɓe ɗum noon ko toon to Jérusalem ko jiiɗa ɗum ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe Israël naɓe eɓene taari nokku Rafa ɗum noon char combat ji nana partout laato yaltirte e kadi
ko haala oɗo sa joni Nations Unies no haalir ko kamɓe Israel eɓeno bloqué kala ko fiyete balle bawno nadde ummade son surtout yeno to mbiyata frontiére gonɗo hakkude Égypte tonte Gaza hanki ko tesirno en won autoji bannoɗi balle hono kamɓe Israel naɓe taw ko yimɓe civil en biyeteɓe settler ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa sodoɓe galleji walla heɓtoɓe terrain ngaji ene koɗe hen ɓe mbawino duppude ɗin autoji donc ɓe kadi kala balle gonnoɗe hen yettade toon to Gaza ko wawi wonde fof ene woni États-Unis ne continue hande haalluji mum ɗi haalata wonde ko ala fof sababu ɓe jogui ɓe mbawi nadde Gaza par ce que ɓe mbawi nadde Rafa par ce que ɓe ngala ɓe pewnitaki ka koɓe mbawi dandude civil en won toon ɓe ɗum noon ene wayno États-Unis nene continue oɗo sa joni ƴeewa hol option ngaji goɗɗi jogui pour ko fate punni wadde ɓe pinir ka surtout ko fate henne kañum hoore mum hollude wonde so ko weltaki ko fate kaɓirɗe ɗe wi neltata ɗe o neltata ɗum e kadi hol gueɗe goɗɗe ɗi jogui pour wadde pression e kanko Benjamin Netanyahu habaruji men international hande toon to Ukraine hono kanko Anthony Blinken ɗum noon ko gardiɗo affaire étrangére mo États-Unis o wawino wadde toon jillu hande jillu ngu kadi hay goto tinano ar toon ɗum noon o wawino fottude président Zelensky o fottude kadi e gouvernement muɗum e kadi o haalniɓe wonde ko États-Unis guila nde fuɗɗi ñalawma ɓe puɗɗi guerre ha hande ko États-Unis koye mabɓe wondi ha hande kadi ne wayno koye mabɓe wondi caggal muɗum kanko Anthony Blinken kadi o yiyama kadi o wonde e orchestre yimɓe yimoɓe kanko hoore makko mo jogui guitare mo fija pour wiide ɗum ɗo fof ko wallude hollude wonde ko Ukraine yahani hay nokku e kadi koko heɓtata koko dañata jaam muɗum hono kanko Vladimir Zelensky noon o wi wonde ɗum ɗo fof so tawi yiyama hande surtout wuuro ko wiyeten ko Kharkiv ene tampisi bawde bombardement ji gon toon ko par ce que ɓe leeli dañde kaɓirɗe ɗe ganduɗa bawɗe défendude ko wane missilaji woni jana mabɓe kono ne wayno oɗo saaha joni omo namdi kaɓirɗe ko yaaci patriote uji ɗiɗi ɗum noon ko systéme aji défense contre missilaji yo gar toon to Kharkiv beele ne danda yimɓe won toon ɓe kene wiye million ngaji ɗiɗi toon e ngoɗon wuuro e kadi ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude ene wayno ko kamɓe Russie bombuji mabɓe ne continue ne jana toon to Kharkiv toon to Mauritanie tugnade kabaruji gumriɗe toon hono kanko candidat mo biyeteɗo docteur Hamadine Lamine Kane ene wayno o windi ɓataki ɗum noon ko fati jaydi hen nokkuji jaydi hen koye surtout ne jeeya hen journal biyeteɗo Dakar Actu ɗum noon o wi wonde ko ene wayno oɗo saaha joni toon to Mauritanie hono candidature makko koko jogori haɗede surtout ene o yi wonde won gueɗe baɗete toon no laamu ngu walla parti gonɗo pouvoir o ene waɗa peeje pour hadde kala ko wiyete conseil municipaux ji walla maire uji wadde hokkude wadde ko wiyete parrainage e ɗum ɗon noon ko gueɗe ɗe ganduɗa fotani wonde e surtout kadi tato Mauritanie ko kañum kadi ardi ko mbiyata organisation de l'unité africaine foti ko rokkude exemple taw ko hunde yandude e gueɗe démocratie wonani wadde ko waɗata ko ɗum noon e wayno ko kanko windi oɗo lettere fade Dakar Actualité beele ne wawa yañede beele kadi ne ande ko jiiɗa e ɗum ɗon toon to Mauritanie e tugnadi kadi e journal biyeteɗo Sahara Média hono kanko candidat kanko gardiɗo AJDMR ene wayno o déposé candidat makko kanko biyeteɗo Mamadou Bocar ene wayno o déposé dossier makko toon to conseil constitutionnel ɗum noon ko pour élection ngaji baɗoji ñande nogas jeenayyi lewru juin ko jiiɗa ɗe won candidat ji ene wayno ha hande ne jogui ne gullito wonde ko toon to Mauritanie won ene wayno ko won peeje baɗeteɗe hawɗo saaha joni ko kamɓe candidat ji wone mabɓe jogorani dañde wadde déposé dossier mo siftindiron tan dossier ji ɗi henno délai muɗum haaɗi ko janggo alarba toon to Mauritanie ɗum noon ko ñande sappo e joyyi lewru mai woni candidat ji kala ko fate dépôt foti dartade ko jiiɗa ɗum e sondage baɗaɗo toon taw sondage waɗi ɗum kadi ko réseau mo mbiyata barométre arabe ɓe mbi wonde ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani e tugnade kadi e sondage mo ɓe ƴefti ɓe mbi wonde ko ene wayno mo jogui kene ɓuuro feccere Mauritanaɓe ene jogui e makko hoolare ɗum noon no sondage o hollirni wi wonde ko ene wayno ko 22% kañum ene jogui hoolare ene jogui e makko hoolare total 27% ene jogui e makko hoolare seeɗa tan
ɗum noon ko donc so tawi nogas jeeɗiɗi e nogas ɗiɗi ndenndinama woni kene wona 90% ko jiita e ɗum ɗo ene wayno ko nayi ɓalla mursannaɓe ɗum noon ko 26% mbi wonde ko en jogui makko confiance seeɗa jogui makko confiance ɗum noon firti wonde ko kadi ene wayno ko 25% mbi wonde ko ngala e makko confiance donc so tawi 26 e jeeɗiɗi e 21 ɓeeɗo fof mbi jogui makko confiance to ko so firti wonde ko majorité mursannaɓe ene jogui makko confiance tugnade hande sondage o ko windi donc ene wayno sondage o kadi windi ɗum ko barométre arabe tugnade e habaruji gon toon ko wawi won ɗino programme uji noon ko ɗin programme uji ene wayno ko e laamu makko tugnade hande sondage o wawi gonɗinde ɗeɗon gueɗe ɗe winoma waɗa gueɗe patoyede probléme uji sociaux ji gonɗi toon to Mauritanie ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko sondage gummiɗo toon to ciftinen barométre arabe tugnade ene windira toon to Gabon hono gardinoɗo leydi Gabon biyeteɗo Ali Bongo ene wayno kanko e ɓiɓe makko ɗiɗo biyeteɗo ɓiɓe makko ɗiɗo biyete hen goto biyeteɗo Jalil e Bilal ene wayno oɗo sahaji min mbi koɓe waɗoɓe grève de faim ɗum noon ɓe goni ko toon to Gabon eɓene nangga noɓe nanguira ni no wiiri ni e kadi gueɗe ɗe mbaɗeteɗe ɗe ko gueɗe gabbitiɗe ko wiyete torture ɗum noon e nder konguɗi ɗi kaalaɗi taw haali ɗum ko avocat ji makko avocat ji mabɓe ɓe kono biyeteɗo maître François Zimeroy e goto no wiye kadi Catalina de la Sota ɓen kañumen mbaɗi oɗon rapport mbi wonde ko ene wayno porti plainte toon to France ɗum noon hawrata kadi ko kanko gardiɗo leydi donc ene wayno ko ɓeɗo maître no mbiɗen ni maître François Zimeroy maître François Zimeroy e Catalina de la Sota ene wayno ɓe mbaɗi oɗo communiqué ɓe pilbi ɓe mbaɗi ɗum toon to France mbi wonde koɓe mbaɗi porti plainte pour ko fati en condition ngaji makko kanko Ali Bongo e sukaɓe makko toon to Gabon ɗum noon fof noon ari ko caggal ɗum ɗo fof ari noon ko balɗe tan ko haadi hono kanko général Brice Oligui Nguema kanko wanno toon kuddata hono Ali Bongo e nder hitande ɗo nder lewru août 2023 ene wayno on ɗaminama o arton to France balɗe garoje ɗe ɗum ɗo fof kadi hawdaki ma wal hattan kadi e jillu makko kanko ɗo en biyeteɗo général kanko général Brice Oligui Nguema gardiɗo leydi Gabon e complainte goɗɗo noon kañum ene wayno ko ɓe mbawi won complainte goɗɗo kadi baɗanoɗo toon taw déposé ɗum ko kanko joom suudu makko biyeteɗo Sylvia Bongo ɗum noon on complainte waɗano ko guila mois de septembre kono haydara ala ko kewi hen ene wayno oɗo saha joni kadi hono kamɓe ɗiɗo avocat ji ɗiɗi ɓe mbaɗi complainte goɗɗo ɗum noon kadi ko sibabude kanko Ali Bongo ɓi ko biyeteɗo Jalil e ɓi ko biyeteɗo Bilal kañum koyemumen wayno oɗo saha joni puɗɗima yaade grève de faim sibabude wullitade won gueɗe mbaɗete toon ko gueɗe torture cakkitoɗen habaruji men ko toon to Burkina Faso donc siftinɗon tan ko jonte ɓennuɗe yeeso hono radio ji ko wayno BBC ko wayno voix de l'Amérique ene wayno kaɗanoma toon to Burkina Faso licence mumen heftanoma pour ko jonte ɗiɗi ɗum noon ko caggal nde takka kañumen koyemen ene kaali walla ne cakti wono rapport mono organisation goto biyeteɗo human right wanno ɗum toon to wi wonde ko kamɓe Burkina Faso militaire uji mabɓe mbari yimɓe hewɓe toon to gure surtout wuuro wiyetengo Soro e noddin ɗum noon ko ñande 25 février mbari toon kene wona 223 neɗɗo donc ene wayno ko oɗo saha hande ñalawma yalti vidéo ji kewɗi vidéo ji ɗi gonne photo ji ɗe kadi ɗum ɗo fof yalti koye France 24 taw ko reporter France 24 biyeteɗo Wassim Nasr yalti ɗum e nder ɗeɗen photoji eɓe kolla kadi ko ɓalli yimɓe taw ko duppaɗi filmuji mbaɗako ɗiɗon filmuji kadi filma ko hakkunde ɗiɗon filmuji filma koye nder ɗiɗon filmuji ene wayno ɗiɗon filmuji e photoji fof mbaɗa koye darɗo nduɗo lewru ɗum noon koye guure biyeteɗo Futuri e Seba ɗum noon ko banggue funnague ko Burkina Faso kadi ene wayno ko yimɓe joguiɓe caméra ji ɗi kadi kañum koyemen ko solde nde Burkina Faso ko kañum pilma ɗum no ɗum kadi enen nan ene kaala ne mbiya wonde ko
en mbiya wonde ko yimɓe duppeteɓe ɓe jeygo ɓe mbaɗa yimɓe jeygolene en cuuma ɓe mbi wonde ɓeɗo ene wayno ko yimɓe ko sup ko yimɓe kadi ene wayno ko kañumen koyemen poti ene wayno donc mi wiyata ɓeɗon ɓeɓe duppata mbiyata ɗumen ko yimɓe ko sup sifti ɗon tan ene wayno ko kamɓe militaire ji no ko fama tan wiya wonde ɓe takki ɗeɗon guure ko gure nde ganduɗa ene liggorɗo e yimɓe waɗa boniyankoɓe ɗum noon ko way won fof ene wayno ko takkanomo organisation biyeteɗo human right takkino Burkina Faso gila nden wi wonde ko ɓe mbaɗi ken wona temedde nogas tati neɗɗo armée leydi Burkina Faso yeddini ɗum ɗon wi wonde ko woni ko wadde enquête kono noon ɗiɗo vidéo ji jaltuɗe hannde kadi ko ɓeyda tan ko caɗele ɓeyda ɗiɗo vidéo ji jaltude hannde kadi ene wayno kadi ma ɓeydu kadi caɗele ko fate kamɓe laamu ngu holkoɓe jogori jabade holnoɓe jogori jaborade ɗum ɗo e kadi holnoɓe jogori fewnidde holnoɓe jogori reglude oɗo yiyata kadi ko militaire uji mabɓe kañum koyemen ene filma ɗum ɗon kadi ene gama ene belti wonde yimɓe won hen mayɓe won hen ɓe mayani ɓallimumen e cuuma taw kadi ene gama sibaba ɗum ɗon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hannde ko talata hawri ko 14 lewru mai hitande 2024 yen mbaali jam ko musidɗo mon Amadou Touré haalade nayi moon on jarama.